Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Nde ɗo simoore ne sububu nuzuliha. Ko nde kamɓe heeferɓe ɓe ngare Nelaaɗo, ɓe mbi Nelaaɗo, minen allaaɓe amen ko 360 Allah min jogii. Te ɗiɗon allaaji fof ɓe kumtanaani amen haajuuji amen, saka Allah ma gooto. Te minen allaaɓe amen ɓe, heen gooto e fof amen mbaawma hollude ɗum no wayi. Heen gooto fof amen mbaawma hollude ɗum no wayi. Ɓeeɗo ko kaŋŋe, ɓeeɗo ko kaalis, ɓeeɗo ngannduɗaa hoore ma, ko heen gooto fof amen mbaawma hollude ɗum no wayi. Aan noon Allah ma o, jooni amen njiɗi aɗa, so tawii aɗa waawi amen hollude minen Allah ma min njiya ɗum, tawde ko gooto. Jooni noon Allah wi kañum jeyetaake. Wala yudrikul absar. Yitere heɓtataa mo kanko Allah. Allah yiirete koye sifa. Allah wi ko ni jiiretee mi, haalan ɓe hono ni. Qul, wi, wona kanko Allah. Allah woni Allah. Ahadun ko gooto. Allah woni Allah. As-samadu kanko woni paanditeeɗo. Kala huunde nde cohluɗaa, so tawii ngannduɗaa hoore ma Allah yantaani heen wonaa ko ne gasa. So tawii ko jam e ko wonaa ɗum fof. Kala heen ko Allah yantaani, wonaa ko ne gasa. Lam yalid, Allah woni mo jibinaaka. Lam yalid, o jibinaani. Walam yulad, o jibinaaka kanko Allah. Walam yakun lahu kufuwan ahad, kanko Allah o alaa paso, sako o jogoo debbo, o alaa hono makko. Wiiɓe hono ni, ko min ni, hono ni woni Allah ma aan aan. Kono min wiyetaake hono Allah maɓɓe yiiretee ni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bil falaq. Qul, wi. A'udhu, aɗa moolo, bi rabbil falaq, e on jeyɗo falaq. Wiyaama falaq, a faami de? Wiyaama falaq. Ko e nder jayngol jahannama ngol, won ɓunndu nani e nder he. A faami? Ɓunndu ndu wiyaama, so tawii ngannduɗaa hoore ma sonndu di, ƴeewaama sonndu ɓurndu waawde diwde, so tawii ummiima ɗo e koñe, woto yettoyaade ko hay so yehi ngannduɗaa hoore ma diwi fodde duuɓi 1000, yettata koye koñ oya. So tawii kadi ngannduɗaa ndu fuɗɗiima kadi ɗo dow ɗo, ndu muti kadi ndu fayi les, ma ndu diw duuɓi 1000, taw ndu yettaaki les. Ko ɗum woni falak. Min sharri, min sharri, ngannduɗaa o min sharri e worode, a faami de? Ghasiqin iza waqaba, jamma o so yii haw niɓɓiɗi. Ko min sharri e worode, annafasaati, e rewɓe ngannduɗaa ma tuutooɓe, fil uqadi e piɓle. En mbiya so alaani mo waalaani tuute ngannduɗaa ma piɓle, wi aɗa moolo e ɓeen. Ruwiya anna sallallahu alayhi wa sallam kana na'iman zata yawmin iza atahu malakani. Kanko Nelaaɗo waɗi sahaa gooto, hoore makko nde woni e muusde. Nden hoore nde woni e muusde. Ɓe noddoyi seerenɓe mbinndi, ɓe noddoyi ngannduɗaa yimɓe fof ngari, ndonki anndude ngannduɗaa hoore ma Nelaaɗo holko wondi. Gite makko noon kaɓɓi tan, o ronkaama makko konngol. A faami de? Jooni noon Allah neli malaykaaji ɗiɗi, ɗi ngari. A faami de? Nden malaykaaji ɗiɗi ngari, heen gooto jooɗo e hoore, oya jooɗi ngannduɗaa hoore ma koyɗe ɗo. A faami de? Gonɗo oɗo hoore ɗo, o wi gonɗo oɗo koyɗe ɗo, aan kam oɗo gorko holko wondi? A faami de? Gonɗo o to koyɗe ɗo, o wi annahu tibbun, kanko de ko bilaaɗo. A faami de, ko bilaaɗo. Gonɗo oɗo hoore to heɓiri wi, hol bilɗo mbo e holno o wildira? A faami? O wi wili mo ko gorko biyeteeɗo Walid ibnu Asim, ko on wili mo. O wi mo jooni kadi holko o wilda? O wi o ƴetti koko wayno kañeeri ni walla ɓakkere heccere, o waɗi ɗum comme no mbaadi Nelaaɗo ni. Nde o gayni, o ƴetti 11 mesalal, o waddi ɗum heen, o waɗi e piɓi, o haɓɓi. Nden o ƴetti ɗum, o waɗi e ko wayno koppu ni, o waɗi ngannduɗaa hoore ma e nder woyndu, les woyndu, o fawi heen ngannduɗaa haayre. Ko ɗum o wilda. A faami? Nden ɓe ngayni ngol ɗo konngol tan, tan ngannduɗaa hoore ma Nelaaɗo ummi. Ene wayno ɗum ɗaani noon ɗi tan ummi. Nden o ummiima tan kanko Nelaaɗo, o noddi won ɓiɓɓe makko ɓe, o haalani ɗumen ko nani ko jooni jooni. A faami de? Ɓeen ummi njehi woyndu to, korsi woyndu, tawi toon waaji o ko wiinoo ko, ɓe njaltini ɗum. Nelaaɗo ko ɗoon tan, nden ɓe, waaji ɓe njehi ɓe korsi woyndu. Haalaaɓe ɓe ngitti mesale 12 ɗe. Ɓe ngitti kadi ngannduɗaa ko wonnoo ko toon mbaadi Nelaaɗo. Nden ɓe njaltini ɗum, Nelaaɗo ummi selli. Ɗum o dabrano. Ndeke liggey ne woodi. Gila Nelaaɗo waawi liggoreede honni jaggi, alaa ko haali baɗen Amadou Ndiaye. Jooni noon wi, o min sharri worode ghasiqin jamma iza waqaba sayinati, o min sharri worode annafasati e rewɓe ngannduɗaa tuutooɓe, fil uqadi e piɓle. A faami de? O min sharri e worode hasidin haside iza hasada so tawi o felliti hasidaade. Wiyaama kadi qala ba'dul hukama wa barazu al hasid rabbihim min khamsati awjuhin. Wiyaama kadi haside ene jogii jeese joyi fewde Allah. Holɗum? Ma mbiya, awwalha annahu yubghadu kullu ni'matin zaharat. Ene wayno kala neema mo Allah rokki neɗɗo goɗɗo, ambo añani o neema o, ambo wiya haanino Allah itti oɗo neema watta e makko. Faami de? Walla ambo wiya, kanko haasido, ambo wiya, Ka annahu yaqulu, lima qasamta li hadhihi al-qismata. Amo wiya Allah, holko waɗi peccuɗa nde ɗo feccere ooñiinde? A rokki oɗo jawdi haa heewi, min a rokkaani mi seeɗa. O wi haasidu ko ni wayi. A faami de? O wi noon, qala ba'dul hasid la yanalu fil majlisi illa nadamatan. Kanko haaside, o heɓata e nguurndam makko so wonaa tan ko nimsa. Wala yanalu indal malaikati illa la'natan. So tawi kadi malaikaaji kadi ngonat tan ko huddemo. A faami de? Wala yanalu fil khalwati illa jaz'an. O heɓata kadi ɗo woni tan amo yeewa, kanko tan gooto, so wonaa tan o wiyat tan koko metti mo. Yiya neɗɗo ne heewi jawdi, alaa ko mbaawɗa heen. A faami de? Wala yanalu fil akhirati adan illa haznan. O heɓata kadi e aljanna, walla o heɓata ngannduɗaa to laakara to, so wonaa o dañat toon tan ko sunu, waqtiraqan e cumgol. Wala yanalu min Allahi illa bu'dan wa maqtan. O heɓata ɗo Allah so wonaa kuddi e woɗɗineede gaagaa yurmeende. Ɗum woni ko haasidin haasidi. Iza hasada, so tawi o felliti haasidaade. Bismillahir rahmanir rahim. Joomiraaɗo wi, qul, wi a Nelaaɗo, a'uuzu, aɗa moolo, bi rabbin naasi, e on Allah, on ngannduɗaa ko kañum nehi yimɓe ɓe. A faami de? Malikin naasi, kanko woni laamɗo yimɓe ɓe. Ilahin naasi, kanko woni deweteeɗo yimɓe ɓe. Aɗa moolo, min sarril waswaasi, aɗa moolo e on seyɗaane cokcokinoowo, ane alkhannaasi, cuuɗotooɗo. A nani de? Alladina on, yuwaswisu, mbene soksokina, fi suduri naasi, o yahata koye fittaandu neɗɗo, ambo yamira neɗɗo o yo won ko boni. Wi an Nelaaɗo, aɗa moolo e on ngannduɗaa ko ma seyɗaane. Minal jinnati, ummorde seyɗaneeji taw ko yimɓe, won naasi, taw kay seyɗaneeji kay ngannduɗaa umordeji e yimɓe. Sadaqallahu al-azim. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. آمين. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. آمين. على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان. آمين. أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو ضيق اللسان أو بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمحض من كل إلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مع الحق مع الأداء والقلب واللسان. وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختمنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن النوم الغفلة والكسلان. وآمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السر والبرهان. برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. آمين. آتنا بالآيات والذكر الحكيم. آمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم زينا بزينة القرآن. آمين. وأكرمنا بكرامة القرآن. آمين. وألبسنا بخلعة القرآن. آمين. وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة مع القرآن. آمين. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. آمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. آمين. وجلاء أحزاننا. آمين. في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا. آمين. وعلى صراط نورا إلى الجنة رفيقا. آمين. وبيننا وبين النار سترا وحجابا. آمين. إلى الخيرات كلها دليلا بما من فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين. يا أكرم الأكرمين. آمين. يا أكرم الأكرمين. آمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن. آمين. وآتنا بإناث القرآن. آمين. ونجنا من النيران بكرامة القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. آمين. وارفع درجاتنا عندك بفضيلة القرآن. آمين. وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. آمين. يا ذا الفضل والإحسان. آمين. اللهم أعطنا بكل حرف من القرآن حلاوة. آمين. بكل كلمة كرامة. آمين. بكل آية سعادة. آمين. بكل سورة سلامة. آمين. بكل جزء جزاء. آمين. بكل حزب حسنة. آمين. بكل نصف نعمة. آمين. بكل ربع رفعة. آمين. بكل ثمن صنعة. آمين. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة. آمين. بالتاء توبة، بالثاء ثوابا. آمين. بالجيم جمالا، بالحاء حكمة. آمين. بالخاء خلانا، بالداء دواء. آمين. بالزاء زكاء، بالراء رحمة. آمين. بالراء رفعة، بالسين سناء. آمين. بالسين شفاء، بالصاد صدقا. آمين. بالدال ضياء، بالطاء طهارة. آمين. بالظاء ظفرا، بالغين علما. آمين. بالغين غناء، بالفاء فلاحا. آمين. بالقاف قربة، بالكاف كفاية. آمين. باللام لطفا، بالميم موعظة. آمين. بالنون نورا، بالواو أسرة، بالهاء هداية. آمين. باللام ليس لقاء. آمين. بالياء يسرا، بالياء يسرا، بالياء يسرا. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. آمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، إلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Banndiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko jiyaaɗo Allah oɗo naamni kam wonde yo mi haalan ɗum holko jeyi sababu tafsiru oɗo kala hitaande. Sababu o ko Ama Ndiaye. Mi aranno subaka tan mi heɓa ɗo mbeɗa jooɗo. Allah waɗi taw Moussa Aliou en kamɓe fof aɓen ɗo. Ousmane Coumba en, Kaw Oumar Thiam en, minen fof minen joddotono ɗo. So mi jooɗiima ɗo, ɓe mbiya mo, "Aan, aan haalan yimɓe ko Allah haali, aɗa anndi, ar feere ngara kaalna yimɓe ko Allah ko haali." Ɓe ngoori noon, sahaa e sahaa fof mbeɗa adda deftere ɗo Qur'aana, mi jooɗo ɗo e damal he, min ngona minen tattan, min ngona mi udda mbeɗa yeewta. Ko noon ngoori, no min ngoori heen, ɓe ndewi heen, aɓe kaala, aɓe kaala haa waɗi sahaa gooto lewru koorka ari e daraade. Ɓe mbii kam tawde huni a arat mbaɗen ɗo, uddata ɗo, mbaɗen ɗelwal tafsir. Mbiimooɓe eey. Allah waɗi gila ndeen, feewde jooni man yaha nan yaha hannde fodde duuɓi 20, ko minen ngondi ɗo hitaande fof. So faaniima tan ɓe mbiyata mi ko holno ngooruɗaa ken waɗooɓe de. Minen mi wiya ɓe eey. Kono sababu o kam, ko Ama Ndiaye woni sababu tafsir o. Mi jooɗtono o wiya mi aan alaa ko mbaɗta ɗo, wonde aɗa janngin, walla aɗa ngannduɗaa hoore ma kaalna min yimɓe e holno Allah rewrete. A faami, min ngondi amen tooñira, amen tooñira, haa Allah watti ɗum ko goonga. Allah watti ɗum goonga, nde tawnoo ɗum waɗira kadi ko goonga. Hitaande fof aɗum ɓeydo, sabu ndeen min ɓurtan ɗo yimɓe njoyo walla njeegom. Kono haa ɓooyi, min mbatta ɗo wonde ko ngannduɗaa makko yimɓe 100 haa ɗo fof heewa tep. Nde tawnoo ɗum ƴettira ko Allah, ɗum waɗira kadi ko sabu Allah, hitaande fof aɗum ɓeydo. Amen ñaago Allah subhanahu wa taala mo ngannduɗaa alaa ko ronki o, yo Allah ɓeydu, yo Allah faabo, yo Allah wallu en, yo Allah uddit yaaña. Dewal men Allah fof ngal mbaawɗen waɗde, yo Allah jaɓan men. Ene wayno Qur'aana keɗiiɗo tafsir o walla keɗiiɗo tan, hay sinno ko Qur'aana o tan ene janngi, ene jannge tan o heɗi. Ene wayno kanko e jannguɗo Qur'aana o, so tan o hettiriima ɗum Allah, o hettiri ɗum teddungal. Ene wayno kanko e jannguɗo fof poti. Tawi tan o hettiri ɗum sabu Allah. o jaɓiri ɗum sabu Allah. Ɓernde nde jaɓiri ɗum sabu Allah, kanko e jannguɗo e kanko baɗɗo tafsir o, kamɓe poti baraaji. Ɓuri mum hay gooto anndaa ɗo haaɗi. Qur'aana kam so tawii tan hay sinno a nanataa ɗum, walla hay sinno a janngaani, kono so a nanii janngoowo tan a weltiima e ko janngata ko, hay so a nanaani a janngaani, a dañii baraaji. Alaa ko haali noon, nde mbaawɗaa janngude walla kettiɗaa huunde, kettirɗaa ɗum sabu Allah e Nelaaɗo mum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko ceernaajo o haali ko e baŋŋe keɗotooɗo, baŋŋe keɗiiɗo Qur'aana, kanko e janngoowo o poti. To baŋŋe heɗoraade Allah nde, hay sinno wonaano jooni tafasir o, so tawii a heɗiima janngoowo Qur'aana o, Allah ene waɗi toon haa jooni sujuddaaji puɗɗi sujjeede ne cujje. So tawii ko Allah keɗoriɗaa, so janngoowo o sujji, aan nene woodan ma sujjude. Ɗum firti tan ko onon ndenndi fof. Ko waɗi heen fof ko onon ndenndi, kala ko dañi heen ko onon dañdi. Eeyi, ɗum noon, yo Allah feccu en moƴƴere nde ɓe jaahi Nabi ɗum, sallallahu alaihi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eɗen ñaagoo Allah ko mbaɗɗen ko ɗo, en ɓooy wattude ɗum kadi laabi, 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 laabi. Yo Allah ɓeydan en ɗum. Woto Allah ustu en bi jaahi Rasulullahi. Moƴƴere wonde heen nde e fayida gonɗo heen o e ɓural gonngal ngal heen, yo Allah tawnan en bi jaahi Rasulu bil haqqi. Yaa ko Allah yiɗi Nelaaɗo Allah, yaa ko Sayku Umar Tampan diine. Bi jaahi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, wa salaamun alal mursaliin, walhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalamu aleykum. Ɓesngam, ɓesngu Njum. Dental Amadou Ndiaye. Yo moƴƴere Allah wone mon. Kisal Allah e ndeenka mum wona e ɓesnguuji meɗen enen kala. Allah jaɓana en koorka men. Jamma Laylatul Qadri ɓennuɗo o, ko duwaa ko heen, e ko ñaagaa heen, e ko juulaa heen fof, yo Allah jaɓan en. Yo Allah ɓeydu nanndiral ngal e dewondiral ngal. Ma mi haalan mon, en njetti Allah, en njuule Nelaaɗo makko tedduɗo, en nduwaniima jiknaaɓe men, en nduwaniima seeremɓe men, en nduwaniima koye men, en nduwaniima maayɓe men. Yo Allah juutnu balɗe men, moƴƴina battane men. Ko ɓuri saɗde ko taweede, ko ɓuri ko saɗde ko taweede. Taweede noon weeɓaani. Allah newnanii men en kawre e duwogol deftere nde. Enen njettira ɗum Allah. Kala ko duwaa ɗo, yo Allah jaɓan en. Ya barke deftere nde, ya barke lewru ndu. Miñiraagel am Tafsir Lemu Gueye, amen njettan ma Allah. Ko hettotono ma ko fof ko jiknaaɓe ma. Kamɓe fof no ɓe potiri ko ɓe yiɗanɓe ma moƴƴere Allah. Ko ɗum woni faaro ganndo. Faaro ganndo ko anndinde, ko jannginde. Ɗum waɗi ko maa ko nin mawna e amen. Woni sabaabu o noon ko Tokoro Baay, hono Amadou Ndiaye, mo nganndanɗaa hoore muɗum, kañum ne haqqille mum ni ne dewal Allah. Yo moƴƴere Allah wone makko. Allah ɓamta place o, uddita mbo, reena mbo, ɓeydana mbo cellal, waɗa barke e ɓesngu makko. Enen ɓee ɗoo tawaaɓe ɗum ne kadi, enen njettira ɗum Allah. Enen njettira ɗum Allah, puisque enen njiɗatnoo sukaaɓe ɓe mbaɗa ko wayi nii. Surtout kanko imam men o, hono Lemu Gueye. Enen njiɗnoo ɗum ɗo daro. So wonaani to jumaa to kam, wona ɗo e place o ɗo, place nokku o ɗo ko nokku moƴƴo, ko nokku kawrirgol juulɓe e banndiraaɓe. Ɗum waɗi onon hawrooɓe ko wayi nii. Amen njetta mon, amen nduwanoo mon. Puisque so neɗɗo kadi noddii, ena tafsira, moƴƴi ko wooda tawtoraaɓe. Puisque hannde minen amen nganndi won nokkuuji ɗo tafsirte, a waawaa dañde yimɓe tato timmuɓe, jooɗotooɓe ene keɗono ma tafsir ma. Ɗum won noon ko dañɗaa ko ɗo, miñiraagel am weeɓaani. Bannde en ne keɗono ma, ko annduɓe comme no maa nii, te ko jiknaaɓe ma, kañum en fof ngara, njeewta ɗumen, kaalna ɗumen Allah e nelaaɗo muɗum. Vraiment, ɗum ko huunde moƴƴere. Min mbeltiima haa no feewi. Amen njetta banndiraaɓe ɓe, amen ñaaganooɓe moƴƴere Allah, ñaago ko njuulɗen e ko koorɗen fof, yo Allah jaɓan en. Allah jaaraama, on njaaraama. Yo kisal Allah e ndeenka mum wone meɗen, wona e ɓesnguuji meɗen. Ko waɗetnoo e suudu Allah fof nana waɗee ɗo. Kadi ko yiɗɓe tan e sehilaaɓe kawrata ɗo, kawriri ɗo sabi Allah, ngondiri ɗo sabi Allah, paggondiri ɗo sabi Allah, dañondiri ɗo sabi Allah. Fof ne dañee ɗo. Eeyi, en Allah noon heƴi tan koye fittaandu juulɗo. No Allah fotiri ni fof heƴi tan koye fittaandu juulɗo. Eɗen njetta Allah e nelaaɗo mum noon, eɗen njetta sababuuji ɗi. Sababu o ko miñiragel men, baaɗiragel men, ɓinngel men, Ama Ndiaye. Ama Ndiaye noon, alhamdulillahi rabbil alamina, e kala tawɗo ɗo haɓa walla ɗo dugda, min kam mi yiyaani. Eyyi, kadi so wonde yimɓe, ko kettiiɗo tan, kettiiɗo serta e ganndal aduna. Sabu ma nan haala moƴƴa, nana haala bonka. Kono fof mbo jeeri ɗo tan. Jinnaaɓe wonɓe ɗo, ɓe men tawata ɓe ɗo, kaw Ousmane Coumba en e ko nanndi heen. E kaw Moussa Dieynabel en, so mi limii mi juumat. Aɓe lesɗini koye maɓɓe, hamin mbaawi yewtidde e maɓɓe. Min so mi arii ɗo, no ngondirtumi ni e giƴiraaɓe amen, noon tan, noon ngonirmi ɗo. Kono amin njetta Allah, ena amin njetta lemu oɗo ni. E onon fof, denndaangal mooɗon, yen mbattini mbo wuuri. Yo Allah waɗan men dal diine o jaɓaaɗo. Kala ko dañaa ɗo heewde famɗude, yo barke won heen. Yo Allah hokken kadi firli haade. Kadi min mi wonaa haaliyanke haa tolni won nokku, kono mbeɗa anndi kam, ko mi jannguɗo e mo janngaani fof ene anndi kam ko moƴƴi. Min janngaani, kono amin nganndi kam, ittere anndaa ko safi lamɗam, min anndi ko safi nebam. So a yii ko moƴƴi tan, aɗa foti faamde. Ɗo noon, hannde oɗo sahaa ko dewal Allah woni ɗo, toujours noon mbiyatmi Ama Ndiaye. Sabu ƴeewtimi tan koye hooram, so mi naati ɗo tan mi wontan neɗɗo goɗɗo. Kadi mi yantat e yimɓe kadi moƴƴuɓe. Eyyi, min kam hay so alaa no mbaawmi kam, ɓe taw ɗo kam woode ɓe paammi. Ɗum noon yo Allah juutnu ɗum haa juuta. Yo Allah ɓeydu balɗe e barke. E mbattini mbuure ɗe ɓeyde no saaki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Njaaraama. Min Samba Ñale, kaalanmi heen tan ko seeɗa. Affaire dental men ɗum, mbaɗɗen koko poɗɗen waɗde. Njibinoɗen koye diine, mawnuɗen koye diine, ko juulɓe njibini men. Ama Ndiaye noon, en njettata mbo, en nduwanto mbo. O yaɓɓi kadi koyngal baam makko. Njolfennaaɓe ndañi yimɓe tato, hono maɓɓe mbeeɓaani e Njolfen. Burgel Sall, Ince, Samba Diallo, hono maɓɓe ndañaama, wonta ko dañeede. Enen kadi arooɓe ɗo e dental ngal, e Yalla yoɓɓe moƴƴere, juutna balɗe ɗe, moƴƴina batte ɗe. Ko rewa Allah heewde e famɗude, Yalla o jaɓan en. Enen ken juulɓe, ken ɓiɓɓe juulɓe. Ɗum noon, so tawi en toppitiima diine, Ama Ndiaye o ne ko cukalel Allah wurti hakkille mum e diine, eɗen poti heen yettude Allah. Sabu ɗum enen fof alaa heen tuubnaaɗo, enen fof pinɗen tan koye diine, mawnuɗen koye diine. Yalla yo mon moƴƴere. Assalamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين يا رب. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. بحرمة الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. آمين يا رب. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. آمين يا رب. إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمين. رب اغفر لي قبل الموت وارحمني عند الموت ولا تعذبني بعد الموت. آمين يا رب. ولا تحاسبني يوم الحساب. آمين يا رب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين يا رب. برحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.